assalamu aleykum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Penal TV kala to ɓi pulle wawi wonde wonirde salminama juurama yettama manama émission mon foyre nalankoɓe avec Martha Linda chaque mercredi 16h à 17h hande eɗen ɗo gondi e bandiraɓe men e nalankoɓe men e mabuɓe men hande ko juulimo wuuri gonɗen en jii hikka en jiimo wuuri yalla hollu en tokora ñalade oɗon jarlo oɗon jaafo min jarlimi min jaafima toujours ko ɗum mbimi moon leñol ngol kala to mbawɗon wonde e wonirde on jejjitaka oɗon ciftora e nder leñol he chaque fois momi addal moon ɗo nalankoɓe moon machallah surtout oɗo kam Samba Kouty hay goto wawa wiide holi oɗo ko ñawño mo ganduɗa international jurlotoɗo machallah Samba Kouty no mbaɗɗa jaam tan waɗi guise ma aɗa selli wallahi jaam tan bisimilla ma e émission men foyre nalankoɓe hande ko juulimo wuuri nde calminta bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe hettiyankoɓe kala to mbawi wonde e wonirde omo ardi kadi e bandi ko gorko hande ɓe gaara yewtude moon e mbiya moon juulimo wuuri en jii hikka en jiimo wuuri ya Allah ya Allah ya barke salatul fatiha yalla hullu en tokara ñalade bisimilla Samba Kouty Binta Guissé ñalawma hande o e ñalawma cuɓaɗo aduna ko nanata ne wiye mani hijjo wi mani hijjo wi yo ñalawma hande o woni ñalawma hijji so ñalawma hande no wellikima a hijjata fa yi hono nima woori nenno e mbayrodiri en jiitodiri dow jaam inchallah yimɓe mbayrodira jiida tawi mo fone selli duy e jotteji Allah batte jamma hecci hanken Allah hoddori fa jiiden sababu wi pati ñammine pati yarne ka ko waɗi fof anda kañum waɗinima sababu ɓi pullo darteɗo hande aduna o fof Lamine Amadou Gourowa ngara kanko hollodiri en jamma hecci hanke mbiɗa kam aɗa yiiɗi noddude kam ɓooyi mi wara ɗo fa gajoɗen e mbayrodiri sanne nanno ko gatten ko e ɗum weela leñol ngol dow Martha Linda weelaɓe machallah bisimilla moon Allah en julmo wuuri saabi layanati julde nde dunati min e sakiraɓam tawda ɗo ɓe mbi ɓe garan ɓe jiya Penal TV ndeysaan bisimilla mabɓe ɓe jiya Martha Linda ɓe nani inde pulla mo indonomi odu ɓe mbi o du hunde fof ko watta soyfa banggue mum hande fof ne weela aduna o sanne ndeysaan a yi aduna ko duñƴete ni Martha Linda ɗum moɓe leeɓi fuddogal no ka hono gudoro ka walana ɗum ɗum o toko jugal ngaari sa wiyete bisimilla ma toko jugal o yo abbam laadoto Jubbal Abdourahmane Tufaɗo bisimilla ma ñañi e Abbour Kouthio Boukari Tufaɗo e ley liyo e emene dindamma patal ndeysaan bisimilla moon leñol ngol woni komin ballata pulaku ndeysaan gilla mbayruɗa yiide kam mi durannoɗo pulaku tan mi iwi ɗo mi yeehi Bourguina le premier 11e mois année 2022 ndeysaan nden naatumi leydi Bourguina lebbi jeegom e balɗe sappo ngal mi ladde Martha Linda ndeysaan a arte jaam kam mi addi caɗele ɗe ka ha a yehi yewtede fulɓe ɓe ko gadduɗa ko Martha Linda yani haydara onon ɗum ne wona bandiraɓe worɓe ɓe dogan tan ɓe jaaha soɓe gatti kalis yeytaki min Martha de mi jaaɓi ayi pula ko hani yettede Martha emi tinno sanne ndeysaan ko heeɓi jawdi fuu yaran banggue ga banggue kande pulla heeɓi fone jaaɓa hejjede sanne ɗum illa e mamiraɓe men welniɓe Seko Martha en hunde fof koɓe keeɓi fuu a tawan yimɓeɓe ɓurniɓe jawdi ndi ndeysaan sa nani wiyama gorko goto ujunaji capanɗe jeɗɗi suka jokole jokkimo wona jawdi ndi mo yiɗino to kolluɗa yimɓe jawdi jiɗɗa fof yimɓe jokkitete ndeysaan sa nani Seko Amadou Mbubalade mode awrini pulaku masina fou nokku biyeteɗo Amdallahi wona jawdi molliɓe mo yiɗno koɓe gaddi yeeso makko fo ɓe ɓama mo yiɗa ɓe gollira gonga tan woni komo yiiɗi ndeysaan hono gonga wala ka gonga no nawi sannen Martha nawi de eyo hoolede kañum ɓuuri yiɗede ana wawi taweɗo wañi neɗɗo de taweɗo hoolimo golle yeeso makko ɗo wiyamani golli o golle tawi mo ɗayɗo
kunca fiɗe nduma tawi wallahi an a yiɗa fay mo waala mbiya ɗum wona golle mani ɗum woni a yiɗamo kaɗa hoolimo sanne so ɗum diri ɗon haade men artude e Samba Kouthia pour namnade mum ha ñeñagal surtout wonde maabo hande ñeñagal ne tiiɗi hande ñeñagal ne muusi hande ñeñagal ne metti kadi aussi maya ngara bandiraɗo gorko ndo salminta bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Aya Openal TV Martha Linda sa noddi min Pinal TV famin jooɗoɓe en kalde e fulɓe a noddi min famin kalde komin andi sabi fulɓe tan men durata jamma e ñalawma caggal fulɓe men goni a yii ne julɗe so duwiɗen nan fur e mbiyan Allah hokkudimo keɓa o so keɓen nan fur amin ya rabbi aɗa andi sa yii ne julɗa so duwiɗa fuu a duwonto rimɓe ɓeeɗo fur yinde rimɓe ɓe noon hecci hanken en kawri hôtel mbiyetengel Bongu e série faji ma suudo wala e dokkal mum o lamine Amadou Gouro kanko woni lewru tumbido hakkude koode ñalawma ñaluɗo hannde o lewru tumbido hakkude koode ñalawma ñaluɗo hannde o so lewru tumbi hakkude koode pinɗo beeta fof lewru ndu ƴeewata hannde aduna o ko fini hannde fof lamine Amadou Gouro tan ƴeewata sabi o ndaati jawdi o heɓi jawdi ndi o heɓi nde heɓanali hoore makko tan kala fuu ɓi adama fuu jiyaɗo dokketeɗo jawdi fur so yiɗnoma ñaago Allah tawi ɓe jiidude hokka ɗum jawdi makko ndi onona wawi haalde makko hunde wala wawa haalde makko hunde sabi ndima ko makko ɗum o ñayrata nde jiidi tan ne mecci hanken nde an makko ne anodira fey guite mawɗo gaddi nayyi o itti ujunaaje 10 silamu o hokkima wima cooda ndiyam atula singi mairie a yiiɗo hoɗoto joni one ndoondo wooɗa ndondema wooɗa dogen joppema wooɗa kilu wooɗa kilu kalace wooɗa sontere surbeɓe wooɗa timmode jokkoɓe wooɗa ñattere haarɓe wooɗa kotnaɗo ndoondo Hamidi Hamma Hamada Kulle Umar Hamad Jambuldi Ali bambaɗo jelgoji tawami ɗon kuccodiri e muɗum fa haalnamin ko rimɓe golli fa yimɓe fof kuya keɗo bisimilla Samba Sare ndona alɗa yeeso ma machallah ɓe salmini kala to ɓippullo wawi wonde wonirde e yoɓoɓe Aya Openal TV eɗen calmina kala ɓippullo to wawi wonde wonirde e ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke renduɓe juuɗe mumen koyɗe mumen ɓerɗe mumen pour wadde gam Aya Openal TV pour tottude Martha Linda fartangue pour wiide wonde émission lumiére d'artiste ko ɗum woni foyre nalankoɓe pour yimmiyankoɓe men haaliyankoɓe men kala yo jii kamɓe foyɗe mbiyaɓe en jii hikka yen juumu wuuro ko nanden Ousou Sabar Ba kañum e Bocar Ba e Oumar Tall ko limtu juuma papa kenam Mamay Ndiaye onon foof on calminama kañum e David Sy Dawda Sy on calminama on juurama onon foof kala to mbawɗon wonde wonirde ko ɗum lindi leñol ngol mono fof waɗen ko wawi bawɗo sinkude nalanko bawɗo yaltinde nalanko pour yiye mono fof waɗi hen ko wawi ko nden leñol yiyete ko nden leñol ñaƴirante par ce que sa yi neɗɗo ne ñaƴani wiya leñol tan tawta ko naaliyanke haaliyanke e yimiyanke ko ɗon jiiya ɓen mbaɗa valorisé d' abord nde leñol kadi yiye ndeysan on calminama on jijjitaka eɗen garta e Samba Kouthia Samba Kouthia aɗo guino seeɗa a wiya yeehi Bourguina a yeehi Guinée Équatoriale a yeehi nokkuji kewɗi machallah mais ɗum foof hande en jinnata haala ka Samba Kouthia hande hono jurɗa nalankagal e ñeñagal no jurɗa ɗum a yii aduna wala fof ko jogui valeur sowona ko waɗa valeur ko gattuɗa e koma ko valeur tan aɗa jogui valeur ka waɗa valeur fof wala valeur ayi mobile fof yo mobile no ka hitande fof tubako yaltinan gonguel diwiya guel hunde manirde wiyete watte ɓaguel valeur sowona ɗum mobile fof yo mobile tan hay soko korbiyal ko mobile yo ya hande toya ñeñako soni a andi ko woni manda ñeñako ko ñeñako ne weeli sanne sa anda ko woni ñeñako ko ɗum ñeñako yo tampere tan ndeysaan mamiraɓe men hawruɓe jamanu keegue ɓe gana ñeeɓe fulɓe ɓe fof
ɓe ngana galle pulla fu mo nanɗa fu a tan no jogui ŋeño mum a ŋeño galle mani tan a wona ŋeño fulɓe fo jamireji fu mo jiiɗe e aduna o keŋe mo nanɗa waɗi o mani yo jamirejo noon leydi Sénégal wiyata minen mbiyata ɗum arɗo yoga wiya ɗum bewejo sa hooti Burkina Faso wiya ɗum yo jergoɓe nenno ɗum fu an hawra gorko cuusa tan cuusa fu mo nanɗa wiyama kegen oro sawo fota jogui ŋeño mum e hoore mum ŋeño makko weere taw makko fo fayi goto ndeysaan aduna o weeli aduna o yeedi ane e sifaji aduna wiyan aduna o fu waran hawrude e nemre junggo won cikkitiɗo yalla boliri ɓattotona leydi ndi kañum diratana ko woni aduna waran e nemre junggo hande guiɗo ma fu e junggo maɗo woni ɗum guiɗo ma fu ley téléphone maɗo woni ma wona guiɗo ma du wala e téléphone maɗo ñaña ko minen ka côté ɗo min goni ɗo ane weeli côté lelɗo no moni kini quoi côté min goni ɗo ane weeli saabi Allah waɗi min ñagotoɓe min ñagota ko momin keeɓi fof momin andi somin jeytumo suudu mum hoynan min ana lori daani mum wiya fa Samba Kuuci en gara sa Allah soɓe mbeeri kam fu mi haɗanɓe jomum ɓoyan toon min jatat de teddinoɓeɓe so dokka min ɓe tan nodde tan ɓe andi ɗum mo anda barke naggue fof fulɓe mbi ittata guuri muɗum e nangue ndeysaan a hawri e guetogal engal doga engal jokki caggal maɗa an ɓurnu gaddiɗa ɗo gawri woni ɗo ngal ronguide so wona ɗum tonningal yahata ndeysaan arawa wari e gorko goto tawi nga jooɗi arawa wi kañum ka heyɗi mo yaya mo matini ɗum ɗo gawri heɓete deke wimo yallah hoto gawri heɓete mo wi pobbi gaɗi luumo garɗo fokkere cakuji gawri mere mere arawi harmini harmini gawri ni ga harmini on wi ko saabi waya gawri an heewi to sa yeyni a heɓan ka luumo deppi o yi cakuri nda waɗi hokkere mere mere arawi harmini hun deke wiyaji mo wala saabi so yeeyi toon warata beyto saabi kañum hoore muɗum ñamete pula goto heddi aduna hono Lamine Amadou Neli Amadou Bangna jowru yarama sira biidani suma iila o gilla nde diina Seeko Amadou nde warde gilla nde arɓe natata so juwa so kono nokkuje gilla ñande muɗum o ɓe gorko cuusa nde wiya Amadou e leydi meɗen Matina fu mammi kono wiya Amadou goto woni aduna o Allah wiyata yimɓe fu noon sa hirsiki arsukunte e mali ɓe arsukunte en ɓe talken ɓe ɓuuri arsukunte en ɓe hewde kina jaɓɓata temedere galle talka so gara e galle arsukunte martalinda ɗo fenete Umaru Welmal Samba donde mali donde malaɗo donde masina donɗo dondi guel ko boni jakal guel e yaadu jawdu guel e bone darde mum ɓuura wowru ɓe mbiwɗo ko muɗum kone ƴakka goro baru kanko woni tan yiiɗa yiide janggo mo wi so janggo tawimo duma walla na ɗum baasi sako Umaru Wel woni marta o maayi sa cuusa hattama mayde sa dokka hattama mayde sa bakiri do hattama mayde wiya lamɗo wari bakiri fuɗal nangue beete bukkal yimɓe jamma so wiyama daara gorko o ka saɓel dokkal ngal ni haɗimo mayde a heɓata so wiyama daara gorko o ka saɓel baki laako makko o tan haɗimo mayde a heɓata ka sa hokki haɓan woni aduna ka Samba Madiyara albarka jamme canken en jiidi e Samba Madiyara danejo mo wona bolto ko heewi na rawni sa wi ɗum pullo ni sa yi tan mila pullo sa woni kiɗum tawa nanta fulfulde ɗum wona nande e pullo wona pullo wiyama fulɓe taton noon marta o mbi ana wojji cuuroy ana ɓawli kirum ana rawni farfar ɓe fulɓe tato ngoodi ana wojji cuuroy o ɗum woni ana wojji sa yi mila pullo sa salmini ɗum tawa hana pullo o wiyata ana wojji cuuroy ana rawni far hono no jiiruɗen Lamine mo danejo koreji makko fuu no dawni sa naati galle pullo wiya tawa fulɓe rewɓe no dawni tawa nayi ɗi daneji ko ɓirte nagge kono rawni yo kosam noon ɗum wiyete pulle danejo farfara pullo jaati o woni sa tawi ɗum ɓalejo a tawan ɗum pullo sa tawi ɗum danejo du a tawan ɗum pullo ɓe fulɓe taton tan woodi aduna o Pinal TV wonima télé fulɓe
onon du yewtere no jogiɗon nde ena nafa pulaago sanne sabi nde hollodiri aduna o hannden sa jooɗi télé a tawan fulɓe Mali e fulɓe Niger e fulɓe Burkina e fulɓe Sénégal e fulɓe Mauritanie e fulɓe tawaɓe Gambie e fulɓe tawaɓe Nigéria ɗo pulla tawaɓe Tchad ɗo pulla tawa aduna o fuu a tawan an larta Pinan TV pulla fof pinɗo beetande suuɓi télé mum fo télé fulɓe o ƴewata nangganam télé Mali ni nangganam télé Sénégal ni nangganam télé Burkina dow télé ji ɗi tan ƴeewetede nande samba ngaari o ɗo jiiɗa e jamanu goduɗo hannde o saabi jamanu o laaƴi sanne ko ɓuuri hewde yimɓe ɓe fulade ki ŋoñire sa waɗi ɗum e poorde banggue goto ɓendi fo kina boppita yalla banggue goɗɗo owtuna ɓenda Samba Sara ko jiimi e jamanu goɗɗo hannde o jamanu goduɗo hannde o wona kanko woduno nden jamanu goduɗo hannde o wona neɗɗo fof kawrata so tawi jomum laato neɗɗo hoɗum watta ɓinguel adama neɗɗo kana tawi hunde fof ko aadi deɗa fof a bonnata hoɗum watta ɓinguel adama neɗɗo tawi hunde fof ko kalɗa fof a haltata hoɗum watta ɓinguel adama neɗɗo tawi hunde fof ko dawri deɗa fof ɗum wawa immade feyi ɗum watta ɓinguel adama neɗɗo en jamanu goduɗo hannde o laatake jamanu pecciɗo nokku fuuɗo ko wooɗi woni fof a tawan ko boyana woodi machallah on nani ko Samba Kouthia haale pulago ko machallah kala ko wojji walla koko rawni walla ko wojji fof ko pulago ɗum noon fulɓe yo tinno Samba Kouthia ko jaaɗa ladde e hannde ko gartuɗa ko a changement ɓeydima naddi hen walla toujours kono wawi noon tan wayi addani oto koynaade Samba ko jaaɗa Guinée Équatorial anndi suɓa ko fof aduna ne waɗa évolué rim fulɓe wonɓe ɗo e nder an ka pulle international aɗa yaha aɗa vrai voyage uji aɗa yaha aɗa dartoya aɗa wadda aɗa jiggo aɗa wadda ñeñagal mbiɗa a natata galle dimo fof wona galle dimo fof jettotoɗa mais rumɓe ɓe jettotoɗa ɓe e nder nalankagal he won changement walla ko gila nden tan taniraɓe walla jatiraɓe no gonno waddini ko noon tan jikkuɗa e wadde hande aduna koko wiyete moderne aduna koko wakliti tawi aɗa ɗomana yimɓe cassette aji walla a yahan hirde tan jaaha koɗonoya neɗɗo sa yettima neɗɗo sa hirani ɗum woɗa ko jokkuma walla a hoɗanan neɗɗo cassette jaaha tottoya ɗum walla hono on fanno jaaɓɗa hen hande aduna o warti relation nde ɓuurmami relation fof min ɓuurima yimɓe sa wala réseau neɗɗo hande fof a wana neɗɗo makko sa nani wiyama président ane tiiɗi yiide relation makko tan woni ka jogaki gila yimɓe ɗon pule fof mo darima dammugal mum fof relation no wodi hakkude amen so miɗo wara e ngendi a tawan ɓe andi miɗo wara e ngendi somi ɓami avion ɗo jippotomi ɗo mi tawan jaaɗigui am wari sakkitade kam so mobile waddi kam ne daccu jottotomi nde mi tawan jaaɗigui am wari sakkitade kam somi wari e ngendi mi jippiki e mayri fay so pullo goto taw miɗon teddiniɗo kam so hokki kam mi barkinam pulako o fof sabel makko mi yaa e lawol am ɗum martal enen ŋeeɓe ɗen jiiɗi pullo sanne machallah ɗum saabi a mbaɗa ŋeeño jammata ko pullo mum no Samba Kouthia hattuɓe ñeeñi ɓe hannde ene wayno joni so tawi rumɓe kawrani so tawi dimo ma hawrani e goɗɗo an a suusa ñagoyade on est ce que ɗum c'est normal mi wayno joni an oɗo mono fof ne andide moon kon yaade jiiɓe ko dimo ma ko jaatigui ma mais oɗo dimo noon ala ko waɗma o wi to ala ko waɗma fay so rokkima jawdi sa a jammimo addan probléme ɗum est ce que ko probléme ne hani walla ko fotani ɓooya sannen ko won kaseti goto mo ɓammi won soko pulla mo ɓamminimi kaseti goɗɗo nani kaseti o wonɓe indumi e kaseti o nanuɗo ndaari limor am fa noddi kam
mo wi kam yalla ɓe innuɗa e kasetti mani ɓe mbimi o yalla anda kamɓe manuɓe haɓuɓe fa goɗɗo maɓɓe caɓata goɗɗo inde mbimi wona heddam ga o mi wona heddima mbimi wona heddam wona heddugo hollu wona haajuma ayo mo wi Allah ko saabi wona heddam ga mbimi min ɓe ɗiɗo ɓe fuu ɓe fulɓam ɓe ɗiɗo ɓe fuu ɓe nafa ɓe kam somi jooɗi fami jamma mi jamman ɓe ɗiɗo ɓe fuu ndeysan mo yalla ɗum woni haala mbimi ko mbawmi somi yiiɓe miɗo wawi wiide ɓe jaafodira ko heddi ko woni hakkude mabɓe ko kam mi anda wona lawol am ka hono saɓel mi jammi o e kasseti makko tan ka ɗum wona lawol ma andu pati natuɗi laawi minen ka dokkowomi fof mi jamman ɗum nde woni hen won naatoɓe laawi rimɓe no naata laawi ɗi kananande ñeyɓe ɗo no naata laawi ɗi kananande noddunoɗomo ko ñeeño wonno a faami sa dimo an yerdi tottude jawdi maɗa ñeyɓe aɗa hokka ɗum ne jennane kam mani jennane kam mani so fewi tour wartane maɗa andu a yennete so jomum ɓurtimama jawdi yo andu a yennete totti ñeeño ko ɓuuri ko tottuɗa ɗum ko nenno an ñeeño jo o waɗa yennoyade o andu so a ƴewtiki fo ñeeñako maɗa hiɓɓay ñeeño waɗiraka fa yenna noon ñagude ka weeli tan waɗi ɗum nden so jamireɓe oori so kawi so kaɓama kawi garti tan eɓe jiiɗi ko weltinata ɓe wakkati muɗum a yii yonki fof ne jiiɗi ko weltinata ɗum sanne ndeysan nden ɓe gaɗi ñeyɓe keddone piyanaɓe koddi ana jimanaɓe kelle e fulɓe kawrina arɓe ɓe fuu ɓe belto na so fini beeteɓe mbiɓe orata ɓe gaɗa fijo hommo mabɓe fuu heddona naata ana wiya somi oori hande mi waɗan hunde nde ɗum saabi soɓe mbara leddoto nde mbiɗa a waɗan hunde nde foof so fini beete sa oori so puccuma fiyama waɗi fa dogga miccotoɗa ko kalɗa yeeso bandiraɓe ma rewɓe ko mbiya hanke no hunde ki hunde nde mani fori minne mani ñaƴananmi mi yiiɗa mani nanta ɗum ka keddoɗa toon liɓeɗa so pucci ɗi gaari wiya mani ka liɓama ndeysan mi somba hande eɗen jiya e nder leñol pulagu he ɓaleɓe ɓe ɓe ɓurata rokkude jawdi e nalanko e ñeñɗe mabɓe par ce que ɓaleɓe ɓe garanni mbiyaɓe sagade e wulude e falide ɓedde totte ko million ngaji 20 millions 10 millions 30 millions oɗo ganduɗo yumma andi bamma andi lestima foof to ɗimmi ara mantuma itta temedere ujunere o yettata ko même temedere ujunere ujunere sappo ujunnaji e nogas daha totta ɗum holko hol yandema e ɗum oɗon enen koyni hoore men sa hoyni hoore maɗa a hoyan ndeysan fay goto wala aduna ɓurɗo pulla ñama kala ndeysan enen fulɓe e nangga e ñama kala meɗen ɗo kanɗe nanggudeɗo ɗo ko ñama kala ma haali e maɗa fof a foɗɗan goɗɗo o daro yeeso ma hono no mbiɗa noon sa heeɓi kalis fu ɓaleɓe nottan dokkaɓe jamma goto million ji sappo kamɓene ɓe dokkata pulla mbuɗo mabɓe fina beete sakiraɓe ma ɓe dimdeɗa ɓe mawni dinɗaɓe ɓe mbowɗa ñamdude e yardude gilla a walano fay hunde ɓe ɓe gaara e maɗa beeteɓe fof fina beeteɓe fof itta ujunaji noga e kawrinaɓe tawi fay goto mabɓe ɓeta buuɗi ujunere soɓe belliki ɗum jennaɓe wona kamɓe jennuɗa hoore maɗa jennuɗa oto fay sawre maɗa lawol subaka andama sen daari très généralement aɗa andi kamɓe ɓaleɓe ɓe mbiyata ko artiste hay rimɓe mabɓe ne juma hay rimɓe mabɓe ne gonti ñagotoɓe mais très généralement enen a yiyan ɗo ɓi pullo ayso wiɗene ayso ne wawi yinde so wiya e wiide naata hen tardinte très généralement ko ñeñɓe ɓe goni e ñaƴirde ñeñagu ine poɓɓa ine jima ha hande machallah alhamdoulillahi rabbil alamina eɓene mbaɗa ɗum moderne eɓe jaltina kasitaji e mbaɗa clipaji mais ɓe jiiɗi ko waadi no leƴƴi keddiɗi ɗi mbayni mais toujours martalindani soyno ɗo e nder leydi Mali eɓe ƴetta ɗo kokka bambaɗo ma ara jambam ma ha tane ha jaati ndeysan e koreji ma fof ƴitta ujunaji sappo ujunaji nogay dokka ɗum taw so waɗi ɗum itti hen essence mo yettiki galle mum heɓata hay coggu ndiyam mais oyto ara mo anda yumma anda bamma no wima sagade falide wulude warade ndeysan itton million ngaji totton ɗumen min gonani hasideji mabɓe non min gonani hasideji mabɓe mais toujours waɗa valeur ko joguiɗa ko ganduɗo yumma ganduɗo bamma ganduɗo to jaltuɗa ko on poɗɗa wadde valorisé so nalanke ma e ñama kala ma so yiyama tan a yiyati wiyata ko oɗo mi wawani ñama kala makko mais ɗum ne tampini men e leñolene dérange amine ha surtout min martalinda henanakimi hay seeɗa ha ok so ɗum biri ɗon ma e gartu ha joni e bandiraɓe gorko mbiɗa yiiɗi namnadema seeɗa bisimilla très généralement question joganimami o an o hande sukaɓe ñeñɓe
sukaɓe ñanɓe tokosɓe ine nder réseaux sociaux he machallah ha eɓe jogdi probléme ɓe kaldata waɗi sababu ha yettoyima e jatigueɓe mabɓe ciwa gonti partiji ɓeɗo ko o parti kettuɗo oɗon ñeño fof ko on ko parti mum kettuɗa donc holko mbiyata ɓen ɓiɓɓe ñeñɓe ɓe donc enen fof ke suudu wotoru enen fof jiiɗi yumma e baaba pourquoi en kawrata nangodiren juuɗe pijen jalen jokkene golle men ha kono yettunoyo men haare hani yettuyo e rimɓe men holko mbiyata ɓen sukaɓe Martha ko mbiyami ɓe sukaɓe ɗum ko jetta ko goto fuu no kabara muɗum woni tan noon so wona ɗum sa fini komin anduno minen e hoore amen e baalikiɓe welliɓe so goto tawama no ɓuuri jaminol ngol fof darde no ɓurɗo fof ñalande a tawa yimɓe fuu no jarri ñalande jomum nde a tawa yimɓe fuu no jarri darde jomum kaatu nenno hande sa fini jamanu goɗɗo hande a fini tan a ɓuuri bandiraɓe maɗa tan hewɓere kooƴe konnako fawa hakkude moɗon sababu a ɓuuri o tan tawi hunde faɗa liɗo ndesan ñama kalagal nden en gandano ɗum nden yummiraɓe men e babiraɓe men abbiraɓe men tawɗen ɗumen kono jokki en ɗam emin deggodiri ha yettoyi toɓe cankoyi mais hande sukaɓe hande nana mbaɗa bambagu guɓɓingu babagu probléme uji gasata no ngol conseil tottata ɓe o mbayno hankkini nana nani Samba haalinima o wi nokku fuu ɗo iwi so yetti le wuuro fof a tawan jomum ne andi e garangal makko ñande ñama kala ko hunde mawde noon sa teddini ñama kala ko ma o fof a tawan dima fuu mo gadɗa ga muɗum fata aɗa teddi sa wi'ima kawruɗa fuu a ñagoto a hawran neɗɗo machine guina ma de hoyne tawi fay saɗa jogui valeur ma o sa banggal mum ngal sabi a nana wiya mani yeeto ma ñakiɗno hakkadi ɗum fayi hunde sa doomi fa keeɓa anduɗo ñaguede tawɗo ñaguede ñagoɗa ɗon fof a tawa ñagude maɗa ne jogui valeur ñama kala ko an daari darde yerno sifa ndimago ndima danewol darde yerno puccuno so haɓɓi puccu maɗa haram yaade haram haɓɓude junde e joggal lamgal fay jamma goto ngo waldadi sa wi ɗo jiiɗaɗo laaɓi fo donnal ngo fof dañana donnuɗa nde ko dogadi noon ñama kala ko woyi a teddina ñama kala ko ma ni so rimɓe tedde e maɗa machallah ɗum o yiɗi wiide ɗo ko hay ñama kala ko dimo hoore mum ko hoorema potta wadde valorisé jiiɗa hoorema teddina hoorema nde puɗɗoɗa andude valeur e dimo ma c'est ça e Samba ma en gattu seeɗa tan ha Samba naati e wadde moderne walla toujours anko yaade tan e hirude walla naati naata e studio joni pour jambude yimɓe ma mbiɗa naata studio am mbiɗa jamma yimɓe a yaltinade hen clip taw mi yaltinali hen clip taw ko tardini clip o Allah ni woni ko hoddorade a yi ko leydi fuddama wakkati mum ko Allah woni hoddiren taw ma Samba e hoore mum darnaki ɗum tafoto so wona ɗum ka somi dariki ɗum yaafi mbiɗa jogui hamɓe waɗanede clip ngaji ɗum fa keewi somi wiiɗi gaɗe duuɗi gaɗete tawi wona mi yoɓi jawdam Martha Linda aduna o jawdi ɗi hiiliki aduna o sannen pati neɗɗo jokka joode jawdi aduna ñeeñu yo dimo ñaagudu yo ndima ko waɗi ɗum yo ñeeñal ɗum woni ñeeño sa ñeeña fof a wona ñeeño nanduɓe golleji fof yo hirodiroɓe fayi goto gorko fof mo kawruɗa o fof en golle goto fof en kirodiran ko heddi ko worɓe hakkilleji ɓurrata ndeysaan ko wona ɗum ko mi salmini bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɓiyankoɓe hettiyankoɓe kala toɓi pullo wawi wonde e wonirde jeunesse sewdankoɓe sukaɓe sewdankoɓe nan julto e sewde so Allah jaaɓi inchallahu rabbi Martha Linda e hoore mum ma tawto hen sewdena e foof ne ewna so Allah jaaɓi inchallahu deuxiéme jour de la fête toon to sewde wuuro Mabuɓe a to yotɓe jibinta yontaɓe ɗo to suusuɓe jibinta jamareɓe ɗo ndeysani on calminama on juurama kala to ñamɓe ngolli Samba Kouta ko ɗon Martha Linda jeeya a ko jamareɓe yontaɓe tan ne souvent kono dimbalanke a hay soɓe anda dimballa no fewi Samba Kouta hol ɗum mbiyata ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke wonɓe Ayaw Pinal TV pour gam rokkude hen émission pour nalankoɓe
e ñawɓe ɓe jiye hen ndeysaan ko ɗum tagi ɓen hokkeɗo lumiére de artiste eɗen jogui ñañako eɗen jogui ñeeyɓe duuɓe jiiɗa ñeñako nde ko haala ayyo ɓen ko holɓen fay so jiima a welligi sa ñama kala fu jennete mais pour kaɗe ñaago ayyo mbiyan o ana ñaago an gonga de ay yimɓe de contre ɗum ha ana woodi ñeeyɓe du ɓe ñagatako nananɗa du fo a tawan ɓe ley bureau ji maɓɓe ndeysaan ka so ɓe kawri e maɗa ñeeñ ñagotoɗo ɓe teddinete so goɗɗo wi Allah hoɗo mbiya minen makko fu min gootu ndeysaan jamɓe cenkenen kawri e sukaɓe mabuɓe ɗuɗon Allah e baba Amadou Sekou mo jiiɗa maɓɓe fof bureau gollata galle maɓɓe fof ndeysaan Hamma Bara Kokoro abba mum yo maire ndeysaan an timmi abbi koyo ñeeño yo maire kande ɓe jiima a ñama kala fof ɓe gaɗanani maɓɓe fof gootu soɓe jii dimo duuɓe tettaw ɗum ko woni teddengal hakkude dimo e ñeeño koɓe teddinan ɗumani yo dima maɓɓe noon ndeysaan ɗum tan dimo rewata ñeeño golle ko Allah muuyi ɓinguel adama golle fof ɗum gollata neɗɗo wawa yewtude aadi muɗum ndiga aduna oyo giɗam oyo sara am oyo mawnam oyo wayam hoɗum ɓe fof ɓe nafade fayunde so wona so anadiɓe mayde tan tawaɗe maɓɓe ne wuuri fof waɗene duwa waɗene sadaka mayɗo so tawtima fof fayunde nafatama lakara aduna nafaka tan waɗi min narri Sekou Gourowo garja hamma Hammadi Ali hitande fof mo wimo neldan kam layari fa ɗo min kaadi mbiyamo yallah ɗum ne heewayi mo guiɗo e aduna ka guiɗiraɓe nafodiran aduna tan koye so neɗɗo jaɗi kene waɗi soɓe kalis martalinda hokkata fay goto de ha nde kalɗa ko kemɗa e dawol fof koye maggol ko woni ko a haalay Allah waɗi so ɗum diri ɗon tigui rigui ma en jason ha to wonɓe caggal leydi kala to ɓi pullo wawi wonde wonirde France naaɓe Amérique naaɓe daroɓe émission feere nalankoɓe toon to YouTube ndeysani oɗon mbiya en juulima wuuri en jeehi ko en juumu wuuri ya Allah ya allahu ya barke salatul fatiha oɗon jarlo oɗon jaafo so ɗum diri ɗon ko Sénégal ɗimmi martalinda on jini potmi ha galle denɗam gorko mbiɗa wiya Seydi Sall Seydou Nour Sall machallah tigui rigui andamo tigui debbo ko galle ma ƴimmi toon to Fouta a meeɗi wiide buffet Fouta subaka ko buffet ni ñamata kikiɗe ko buffet ñalawma ko buffet hirande ko buffet kala ko jiɗɗa ko ɗum battani wona wiide ar koɗon joƴƴinana al gotal non koko jiɗɗa mbaɗanta hoorema servi ñama mi waɗi toon 2 semaines ndeysani mbiɗa wiyamo Seydi Sall makko albarka makko kadi e teddugal machallah torojo denɗi ko debbo ɗimmimoto makko machallah ñabbulde celli on jii mi ɓuttiɗi kadi yimɓe fof nane mbiya martalinda ɓuttiɗi eɗen mbiyamo Seydi Sall mi salmini galle ceerno Mountaga Tall toon to Pikine kala to ɓi pullo wawi wonde woni kala to mi salminimo guila ɗo ha Gabon mbiɗa andi kam o suusa julde Gabon o wi kam martalinde faɗan deb nokku wi sa joƴima ɗo ko jamma julde o wartata mbima den yeehi mi salmini moon Sénégal naaɓe mi salmini machallah Kadia Ba Pindi TV mi salmini kala to ɓi pullo wawi wonde wonirde jettimi Sénégal ko martalinda ha toon to Madina Gounass onon foof on calminama on juurama on jettama manama eɗen doga kadi jettoɗen Guinée Kotoral mi wiya Soro Yatta Say mbiɗa wiya Yatta Say makko gorko jawanɗo bewɗo jiɗɗomi korsinɗomi kañum e Hammadoune La mi salmini on mi juurima on machallah tigui rigui Malabo mi salmini sa waɗi pinto a lamdi kiɓe tan a yii tan ɓe mani sanne ndeysan ɓe gona yimɓe majjuɓe kamɓe nangi kam toon noon marta ana feccani so jiitu ɗon Samba Koudio sona ɗum mi waɗan nationalité solo kam min solo mi haalta hunde biyeyen pattumi mbaɗa kam invité Malabo mi ɓooyi fattudema ba makko aydara joni émission o ni mo sagitiri Amadou Gourowo Wangara e Wangara Gourowo Wangara e Gourowo Wangara e Aissata Gourowo Wangara Hamadoune Sirifi Moulay Anta Sirifi Moulay Matamare Sirifi Moulay Haydara eɗen mbiyamo Seydi Haydara makko machallah Haydara albarka makko ñanden jaɓa premiére fois pullo ko fota ko lamnoɗano marta o holli kam pulagu par ce que min meeɗa yiddude min meeɗa haaldude o yi kam tan machallah o jomni junggo jiipo wi kam
coggu ɗum ɗo bon mi weltima hen no fewi mbiɗa wiyamo Seydi Haydara makko so ɗum diri ɗon mami arti moon ha joni Hammadou Kouthia mbi calmini toon bandiraɓe ɓe ha kalɗon e sukaɓeɓe yooɓe tinno e ñeñagal neɗɗo e wondimo hoore mum tafon yo waɗa hoore mum valorisé haɗum moni e fodanade goɗɗum oɗum moni neɗɗo to yawa hoore mum a wiɗo e ñeñɓe ene goodi yawiɓe ñeñɓe bandumen ɓe jiiɗa ñeñagal so neɗɗo farnorima ko wonani tan parnotoɗa ko ka wonani par ce que ko leggal mboyen jen ko fof wattata ɗum norma parnoroɗen ko gonɗen ko fay sa a ñagaci so tawi ka ñeño ñaƴir ñeñagal ndeysani ko ɗum mbi pulagol waɗi min so Allah waɗano kam maabo mami yaha mi namnito pour kam waɗani kam maabo par ce que maabagal ha ene weli trop batti wonde maabo nde ha mi wuuri hen par ce que machallah mi ñagotako kala to gommi ko martalinda surtout somi wi ko guise ha machallah wonde maabo ne weeli hema fulɓe yiɗirimɓe ma sabela ñayri ko gonɗa ko tan wallahi ɓe mbaɗanma ayyo ko gonɗa dow réseau sociaux ɗe wiya amaba debbo koye ɗum weeli pula ko sanne tu vois ɗum saabi ɓe jiiɗima ɓe balle du o ka maabo debbo noon neɗɗo e ñaƴir hoore mum sa wino dow réseau sociaux a wona maabo debbo minen anduɓe maɓe min jaltana mbiya afen ha joni jinoɗa ko wiya komi toroɗo ayyo yalla heewi fu wiyanno e lamɗo wonde toroɗo saka calcalo ana winde inde goɗɗe dow réseau social wiya kañum mani wiyete wonata ɗum koye ɗum ko marta lindade ɗum ko Seydi Linda jettani ne komi maabo ok on calminama émission mon Foyre Ngalankoɓe mi salmini moon poppade amour guila ɗo ha kala Bankoura mi salmini Dawda Bugunaɓe kala daroɓe émission Foyre Ngalankoɓe mi wimon en jii hikka en juumu wuuri yalla hollu en tokara ñalade en calmini technicien ji men foof ha e montoɓe kamɓe goni émission sanani émission monsieur Diarra mbima yi hikka ya yimo wuuri par ce que an joni battuɗa haalde ko pular an ɓuuri télé o foof nande purar mi salminimi juuri surtout mon directeur soko on woni Koola Diallo mbiɗa wiyamo Seydi Diallo makko kanko tigi holli amin ɗo ndimago e nder suudu télé ndu o teddini amin o yiiɗi amin wursini amin surtout min martalindam ittan kam gueɗal mbiɗa wiyamo Diallo jeeri komi beltino no feewi en jii hikka en jiimo wuuri Samba Kouthia ndi jambata pulago foof fulɓe ko mbawi wonde foof jambaɓe dokken ɗo rotare ero o yomi Marta Linda sa wimen jamma fulɓe pullo sababu muɗum waddi en ɗo hande o ɗon pullo lamina Amadou Gouro ɗoni Samba Tawɗo Barke e babbiraɓe muɗum so hooƴi batteɗo ñama kala e ñagotoɓe donɗo bawɗe e coodaka examen nisan lamina Amadou Gouro so ñama kala jooɗogo ley les téléngaji fa haalde e makko Allah waɗi ko haani sabi min narri Samba Kouthia haala goto o wi fay ɓi adama sa nanne aljanna kana rawnine moƴƴine so naata aljanna so wona ɗum naata nenno kanko lamina Amadou Gouro o suko jokkole lobbo noon o ɓiye mahen noon o danejo noon ko yimɓe kalta ko ɗum jaade woni e makko jawdi makko ndi wonino jawdi gaɗani barke nisan sabi en nafi saraɓe en nafi sakiraɓe en nafi rimdaɓe en nafi jeydaɓe mbiyene kam mon min martalinda ɗo koye taski gommi telimani gommi luwance gommi o nani so Allah jaɓi martalinda luwance gommi telimani bamammi mi maɗomi pulle mo sumani de kala hamma hammara kulle gala Umaru Hamman Jamboldi aadi o pulle wi ñeeɓe gaare mbiyata kam gilla miɗo wuuri pati mi maayi sako fa koyon somi maayi fo on tampan fo ñaan mbiɗa on ko hol yon o wiyete ñeeɓe gaare mbiyata kam fami hokka on pati mi maayi desa tampon noon kanko wi noon kanko wiyata noon beete fof somo fini mo ittan ñeeɓe nayi omo jogui lawɓe mo wi o yaara ganangue fuɗɗirta o yaara ganangue gue sayirta o yaranamo sayal kañum e ɓaɗiyede maɗo yargo sakkade fu ñagotoɗo so balla wara weera mo fam okko min kay komi kaɗo ɗo mo mbimi martalinda wi e luwance gonmi telimani bamami fa joni telimani garmi comi tan foftummi a yiyani hakkere woni hen a yi Lamine a yi fasusi weldiki en kawre makko jamanu pulla nodda neɗɗo mini bamma ɗo arma makko jawdi ka yama sowona wona makko de kono joni te noon ɗantako en calminima tigui rigui en beltanimomo e aire men woni en calmini pulago en jetti en mani oɗon jarlo oɗon afo onon kala Samba Kouthia onon kam mataw mbawa hay yimde seeɗana
minen jamireɓe min jokki wamma ɓe jokkuɓe jamireɓe ɓe jimata ɓe kalantare kiiɗi ɓe kalantanaɓe machallah tarakiji ɗi en beltima hen no fewi fami émission no ero yettima en calmini pulaw kala en calmini masina foof en calmini surtout gimbalankoɓe andane garɗo daara matta linda on calminama on juurama on jettama on manama mi salmini ngumankoɓe kala surtout mon papade amour so war woni likka war mi salminima mi juurimama mi yettima mi mannima mi salmini pulako mi yettimi manni kala to ɓe pullo wawi wonde o nder salminama juurama yettama manama eɗen mbiya yalla hollu en tokora ñalande mi salmini on yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV fosé vous aime au revoir à la prochaine inchallah.